weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to juude guuriki e nder galle Mamadou Sada Diop ko on waktu yoni ha to maqama e nder galle ceerno Oumar Samba Sy kame Hamidou Ba to maqama ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal koninkoɓe leydi France ka militaire kan dégol to wakam uddi demude muma ɗum ko ñalawma hande o gasi guila hitande 1990 wande ñiɓalla koninkoɓe nde sifande gasi hande o ha laaɓi to leydi Mauritanie sifande nandiral hakkude gouvernement mo leydi Espagne kame gouvernement mo leydi Mauritanie 200 millions koppreje euro jogori wa jeede yoga calɗi golle faggudu leydi ndi to leydi Mali wonande Moussa Mara gonnoɗo hoore jagode leydi ndi bannoɗo windande muma ko fate kasoji tawteɗe Bamako ɓen dumbaɓe hen ɓe kala balɗe ɗiɗi sariya leydi ndi accitama arti galle muɗuma to leydi Guinée Conakry Baro ena dartini hofgo juuɗe mumena gon fuɗɗigo guila nogase tati lewru mayduɗo hen andu ɓe kolliti noon ko rende ndimago mabɓe ɗum ko caggal nde biftono goto e nanɗo mabɓe kabruji mena mana wina ha to Burkina Faso Côte d'Ivoire ma jaaha to Togo Jolam Jaberi ma jaaha toon to Liban Souria noon kadi Turquie Irak ha toon to Moscou musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moƴƴi kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuɗo jinneji wi ko fittata aadi mo adodiri jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina ganda binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala
ceerno amati jane diallo ne safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dattoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leece kala ceerno amati jane diallo ne yawrani on gonduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opéré son jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjindeji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodir nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinde jawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno amati jane diallo andino dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi france sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00336 04 04 66 27 ceerno amati jane diallo base makko ne tawe to nakshode ne tawe ɗon mi yii ko ne ɓe ceerno abdoullayi sa yiɗi jokkude mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno amati jane diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni ko newiɗo sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande sappo e jeeɗiɗi morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi yonti kumpital men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv ko musidɗo mon saydou abouba dental yiɗɓe sar abdoullahi sar kami ceerno khalid abdoullahi sy e gardegol aminata guise debbo mo wendu boseyaɓe kami yaadiɓe mum kala aɓe jogui weltare habrude dendagal bandiraɓe kala bandiraɓe sénégal naɓe mauritanie naɓe mali naɓe gambi naɓe e guine naɓe ha tenti noon wendu boseyaɓe ko tati ɗum kala woni damgal lowre kamine wondi kadi e guenar bosaya ha yettanima ɓundu kame nokkuji ɗi kala ha fenma kadi law tor ala kalɗo ɓe ɗacci hen walo walo banggue sénégal e mauritanie kala ha fenma mali ala kalɗo ɓe ɗacci hen aɓe bismi hen dendagal bandiraɓe worɓe e bandiraɓe rewɓe kala ɗum ko ñalawma moɓe jiiɗi wadde conférence mawɗo no fewi on conférence o waɗata ko jamma nogas e jeegom e jofi nogas e jeeɗiɗi lewru septembre 2025 e ndeɗo hitande gonɗen ɗon ɗo wendu boseyaɓe ɗo henna aɓe teddiniri noon imam ratib mo wuuro bose wendu boseyaɓe woni ceerno moussa konté kame chef de village o ceerno oumar ndawa kamen wondi kadi ceerno djiby konté kame ceerno saydou touré président dayira baye mo région de matam e dendagal khalifaɓe diine aada e dendagal almudago kala kame jeunesse yonta kala aɓe bismi ɗumen hen ɗiɗo hen ñalɗiɗi ganduɗa kay ko ñalɗi baɗɗi fayida ko jewte ko fati banggue gueɗe guuraɗe kame ɓamtare ha tenti oɗo jeunesse holno heɓitorte e jertinde yimɓeɓe yogay gueɗe kewɗe ganduɗa beele jomumen mbawa tigui dañde coodi ɓamtare to banggue mauritanie noon mbaɗi teddugal ngal e dow inde haali abouba nde yettinta ɗum dendagal bandiraɓe mauritanaɓe kala on conférence noon waɗata ɗum ko musidɗo moon gueɗe moon sehil moon sar abdoullahi sar jogoto oɗon jamma kame yaade mum kala ko wona ɗum ko noon so tawi ko parrain oɗon ñalawma ko alhaji abdourahmani ka gorko mo jolof mo beeli heela ha tonto daara jolof so tawi noon ko maare o ko sokhna Hadja Binta de debbo mo siiwi nawama ha to Dakar ha to Mali ha to dembuɓe kala kabruji men e ɗemgal walla ni garten hen so tawi kam jiiɗi ko ɓuuri hen labde beele mbawon jokkodirde gardiɗo sokhna Aminata Guissé mbatton ko 00 221 77 549 29 32 mbawon jokkodirde hen beele mbawon humpitaden ko ɓuuri labde hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye hanki o to galle lamorgo to o bismima toon nando makko hoorejo leydi Cap Vert woni Kafrje en on noon biteɗo José Mario Vana
9 jafuɗon ko wantigo bismi toon to galle laamol goto on noon holliti addi ɗum ko ɓeydude jokkodiral golle e cehilagal e moƴƴitinde kadi gondigue koddigal hakkude leydi Sénégal kame Cap-Vert ɓe mbaɗi toon discours aji mabɓe ɗum ko caggal gartugol hooreji leydi Sénégal giwɗo toon to Cotonou lamorgo leydi Bénin ngam sifondirde toon ɓeydade moƴƴitinde ko fadi banggue diplomatie hakkude ɗeɗo hen leyɗele kala batu jagorɗe hanki o hooreji ndi holliti wonande kay 15 région de Sénégal woni ko diaspora o yetti wo jaari ɓe diaspora Sénégal naaɓe taweteɓe caggal leydi ɓe keeɗani caggal e faggudu leydi Sénégal gila kene ƴellita leydi ndi haalisaji ne giwa kala banggueji ne naata e leydi ndi Sénégal kono kadi ko ƴellitɓe calɗi Sénégal e fannuji kala wo yetti ɓeɗo hen Sénégal naaɓe taweteɓe to diaspora wo holliti maw taƴanɓe ñalawma kala hitande arde taw on ñalawma wiyete ko ñalawma diaspora Sénégal naaɓe taweteɓe caggal leydi on ñalawma jogol latade ko 17 lewru décembre kala kay ñande 17 lewru décembre kala ɓiɓɓe Sénégal naaɓe wurɓe caggal leydi kala ma mbaɗane on ñalawma guila e goƴƴaji ha caɗele kala ma mbaw haalede nde tawno faggudu ndeɓe nanata e leydi ndi Sénégal wona hunde hettude hen a caggal hay seeɗa kanko hoorejo leydi ndi wo arti jillu makko toon to États-Unis d'Amérique ha toon to Bénin kala wo holliti ɗum ɗo henna ko diplomatie moƴƴo gam ɓeydude cehilagal e ya ngara hakkude leydi Sénégal kame ɗe leyɗele ɓurde wawde jokkodirede taw koye ɗiɗo henna fannuji kala keddorɗen koye hooreji leydi Sénégal hono président Bassirou Diomaye Faye hande o tawama toon to Sikkada Diamniadio ɗum noon ko conférence cérémonie mawɗo no fewi ko fate banggue jangde tawde kame witta mum wonde jagorɗo jangde tawde woni Abdourahmane Diouf kamɓe ɓen enseignant ji jangguinoɓe hewɓe no fewi ko fate janggue dowroɓe beele kadi Sénégal wawana hoore mum to banggue wittoji gueɗe kewɗe calɗi fanno ɓamtare jangde nde e nder guenidi leydi Sénégal gasi ha laaɓi ala ko gasata guila tan hitande 1990 aɓe diiñe leydi Sénégal kamɓe ɓen armée leydi France taweteɓe nder leydi ndi Sénégal ha tenti noon camp de Gaulle tawete toon to Wakam ken tolnade duuɓi 65 aɓe diiñe leydi ndi ɗum ko caggal kay sifande nandiral yoɓe jaaha ɓe jalta leydi ndi kono koye dow teddugal wonano comme Mali ni walla Burkina Faso walla Niger toon noon koɓe riwaɓe kono ga koye dow nandiral wande lamɓe leyɗele ɗe kala base mabɓe tawete toon to Rufisque ha toon to Hann ha toon to Port kala ɗi guddi hande alhamisa hande o 17 base mabɓe taweteɗe to camp de Gaulle toon to Wakam hande o kay ɓe kaɓɓi bagage maɓɓe ha laaɓi ɗe caabi tottitama armée leydi ndi leydi Sénégal gollotoɓe e ñawoje leydi ndi Sénégal kesɗitini kadi hofgo juuɗe mumen taw ko greffier en ɓe ganduɗa ko ɓe jaɓɓoto ɓen aroɓe kay ñawede ne mbawa tottude ɓen ñawoɓe guila nden noon ɓe natani hofgo juuɗe janggo waɗata ɗum lewru koɓe natani hofgo juuɗe guila nden noon cuuɗi ñawoji ɗi kala ko dartiɗi ala kala ñawore sinetede haydara ɓennata wonani caɗele mawɗe no fewi noon ɓen ñaweteɓe kala saaha kamɓene ɓe gulliti ko caɗele ɓe guuri ɗe nde laamu ngu ñawdata ɗum kaldigal noon waɗanama ñande 14 ndu lewru kono ala kala ko heeɓi hen ɗum jeeyi sababu hanki ɓe kesɗitini wonande kay maɓe jokku hofgo juuɗe maɓɓe hande o e janggo o kala woni 17 hande e 18 janggo kala ngo hofgo juuɗe ngo ɓe koli soɓe keɓani fandare mabɓe ɓe dartata ko hen hay seeɗa gartaten koye jangde towne nde leydi Sénégal kanko Abdourahmane Diouf tambiɗo nde jangde o holliti ko ene tolno e temedere université duuɗe privé taw koɗe ndewani lawol ɗe ngala agrément ɗe keptinaka enen diñi e nder leydi ndi ɓe kolliti kanje kala maɓe guddu ɗumen siftinde on wonde jaɓata haalisaji ceerɗi no fewi taw ɓiyene jangga e ɗiɗon duuɗe taw so gayni o heeɓi kayit makko on kayit hay laamu anda on kayit hay seeɗa ɗum noon ne moƴƴi kalɗaɗo ɓiye wal ɓiye duɗal keptinalngal so tawi gayni taw heeɓi kayitaji ɗin ko celluɗi no fewi keddorɗen koye leydi Sénégal paaɗen koye sariya o Moustapha Diakhaté o gorko mawɗo kam jeeyano e parlement e groupe parlement mo Benno Bokk Yakar walla ni APR e laamu Macky Sall hanki noon ñawore makko dirtina ha nogas e tati ndu lewru ndu gonɗen kanko on Moustapha Diakhaté avocat ji makko noon a maître Aladji Diouf
yiɗi no kay ñaganade mo beele o accite hayso tawi wini koye dow sarɗi walla taw koye jawwa e hoore muma o holliti o yiɗa ɗum hande o yiɗa ɗum janggo o holliti avocat ji makko on jarama on mbaɗi darde moon ɗacce kam e kaso rebos o hano Allah ñawiri ni so yiɗi ni mi maaya ga hen ɗacce kam ga hen o holliti o nanguira ko politique dawrugol wona amo waɗi gueɗe walla goɗɗum haydara yoɓe ɗaccumo toon ha no jomiraɗo ñawiri ni kala gartaten koye ñawore Assane Diouf ɓurnoɗo wawde ƴettade mo ganduɗa nangganoɗo guila tan 3 lewru mars e nder ndeɗo hen hitande ñalawma hande o wo darima yeeso procureur on procureur no holliri yo taƴane duuɓi ɗiɗi e kaso hen lebbi 6 ko ferme kono ñawore makko dittinama ha 3 walla mbiyen ha 7 lewru août kanko noon wo nanguirano ko fati banggue ujunere milliard mo haalno taw koye dow inde hoore jagode leydi Sénégal woni Ousmane Sonko ɗum jeeyi sababu noon guila nden omo winda omo wi omo guila ndena omo tawe toon to kaso e wiide avocat makko woni Aboubacry Baro holliti oɗo saaha noon ko 7 ndu lewru fandu jogori kay wonde sariya ñawore makko keddoɗen koye ɗin sariyaji Fatoumata Ndiaye ɓuri andirede Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi goto e militaji APR hanki o windino wonde hande omo jogui convocation to gendarmerie andaka noon holko jeeyi on sababu ma en garto hen so tawi jomiraɗo haaji to weeli ngara toonne kadi ko pont fusi toon caggal toɓoli kewɗi jippiɗi toon nokku biteɗo Jitale hakkude Madina Poussanga ɗon noon yahata koko taƴi ha boni no feewi taw kadi koye commune Wassaɗo ɗum noon hewɓe wonɓe toon kolliti caɗele ɗe guuri holli ɗum ko weeli ngara FM ɓe erima autorité ji ɗi ne mbawata fabade ɓen finoɓe toon ɓe suka o innitorto ko Abou Ba kanko Abdou Ba noon ko gaynako kono kadi kanko tawa omo welta e lekki toon to nokku bireɗo Uldu noon ne tawe e nder commune mo Gassane département mo Linguére taw koye lekki tawa omo welta e nokku joñiɗo no feewi caggal mum nde o yiita ko pompier e gendarmerie nodda ngari tigui mbawi liggidde ɓandu makko nawa toon to hôpital Magatte Lô mo Linguére o saaha noon enquête aji kewɗi gudditama ko jeeyi sababu wartademo gam ɗeɗo henna gueɗe kala saaha ene teska e nder ɗin diwanuji no feewi kono andaka noon holko jeeyi sababu ala kala maale ko fati banggue rafi walla gueɗe goɗɗe e caɗele kala feñño e yeeso makko ɗo saaha noon ko losko yañgo woni ko uddita hen kottana musɗo kañum waɗi toon to Diourbel ɗum ko hanki subaka o sanga 10 heures hunde bonde musde no feewi ko oɗon suka gorko mo gandirɗa nottotoɗo Angom mo duuɓi 35 kañum yooɓi fittandu joom suudu muɗum joom suudu makko Emma Ñing mo duuɓi 27 on noon wo yaltini ɗum aduna en ɗacci sukaɓe nayo taw koye ɗoygol mum wonno sanga 9 heures subaka o holli on noon yo waɗanmo kaccitari on hollimo haydara ala ɗo hen caggal no mette nanguimo hocci sawru o liibi on to lelino nder sutone ɗani kono noon wonande kay wone loskoji autopsie holliri kay wonande o ɗeɗɗu debbo e ɗoygol ha maayi o dogi caggal noon wo nanga oɗo sa waɗa garde à vue ñalawma janggo walla altina ene wawi wo dario e yeeso procureur ngam andude ko waɗi ko ɗe gueɗe ko cofɗe gona baɗeteɗe hay seeɗa ɗum ɗo hen uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie jillu hoorejo jagode leydi Espagne woni kanko on hoorejo jagode leydi Espagne jillu makko to leydi Mauritanie hakkude makko e Mohamed Cheikh Al Ghazouani ɓe mbaɗi jewte jaaƴƴe no feewi kanko on Pedro Sanchez ɓe mbaɗi jewte jaaƴƴe hakkude gouvernement makko kame gouvernement mo leydi Mauritanie ɗum ko caggal conférence hakkude Ghazouani e kanko hoore jaggoɗo leydi Espagne moni kala haali jokkodiral hakkude leydi Mauritanie Espagne hakkude Espagne e leydi Mauritanie e calɗi faggudu dendaɗi hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala caggal mum noon wonande gouvernement jooɗi e nden yewtere mbawi sifodirde calɗi faggudu nden kay kisal haɓade ɗanlede ndewani lawola yogay gueɗe kewɗe kala kene tolno 200 millions koppareji euro jogori kay wanjeede ɗiɗo hen calɗi golle jogorɗe rendede hakkude ɗe leyɗele ɗiɗi ɗe kala sifande wonde kikiɗe hanke nde sifande fatani e Espagne nde sifande fati koye leydi Mauritanie ɗum ko hakkude jagorɗo
ndema mo leydi Mauritanie kame pelle demoje maaro e nder leydi Mauritanie ɓen ciifande noon ko hakkunde maaro wumo woni maaro ko duttaka kame maaro duttako beele kadi ɓen mbawa yeytu ɗuma on jaagoɗo beele ɓe mbawa yeytu ɗum taw ko piriji moƴƴi kay beele ɓiɓɓe leydi ndi mbawa tigui dañde maaro moƴƴo taw koye cogguji ne wiiɗi no feewi so tawi ko tonne maaro wonande duttako ko 14 000 so tawi noon ko maaro ko duttaga ko 14 000 so tawi noon ko duttako ko 28 000 ɗum woni ko yaltini kankona jagorɗo o porte parole gouvernement mo leydi Mauritanie yo nani hay seeɗa kankona Hussein Wuld Meddu o holliti waya gay mediaji ɗi leydi Algérie ñiŋi no feewi haalulaji kewɗi kay ko fate banggue wonande jillu hooreji leydi Mauritanie toon to États-Unis d'Amérique o holliti hooreji leydi Mauritanie toon to États-Unis d'Amérique ko darde Mauritanie e golle hooreji leydi Mauritanie jeeyi sababu noon Mauritanie kay bisma toon to galle danejo to kanko hooreji leydi Mauritanie noon o haali toon haala mbaɗka fayida no feewi e wiide porte parole gouvernement o haala ka ganduɗa ka so tawi ka yurnama koko haala mbawka kay ƴellide yoga e calɗi faggudu ko noon ɓe jonnani ɗi médiaji leydi Algérie yoga hen ko kolliri taw koye ñiŋoje e dow oɗon sifa ñande altine nde jamma naggama koɗo goto toon to Tefrek Zeyna ko leegal tawetegal e nder Nouakchott Tefrek Zeyna 3 jaggatto noon ko sangara kewɗo no feewi e nder galle goto suko goto gorko ko on yeyata ɗum kene fonde 1,450 butel woni ko tetta toon kanko noɗo saha o waɗama garde à vue ne gasa mawo dara e yeeso procureur ngam ɓennude toon to kaso loskoji mbawa yuɓɓinede e dow makko police holliti fawi juuɗe muɗuma e otoji ɗiɗi ɗin otoji ɗiɗi noon ko jofaɗi piɗiɗi ko fate banggue ferade suka gorko biyeteɗo RN basto fittanu muɗum caggal ɓe dogi kamɓe ɗiɗo kala mbiyama teɓ o sanam ɓe mbaɗama garde à vue to lokkode police ngam loskoji jokkude oɗon sifa hande noon ko ñalawma ɗimmo hofgo juuɗe Sénégal naɓe finoɓe toon to Nouakchott ngam hollirdeɓe mette mabɓe mawɗe no feewi ko fate police mo leydi Mauritanie ene jagga ɓe booli ne jagga ɓe galleji mabɓe ne jagga ɓe golleji mabɓe taw kadi ganduɗa woni hen ne jogo kayitaji de visite 3 mois so police nangui seeka ha laaɓa wima tawranima hay kayit goto fayima ko teddi woni hen ne coke ne piye enoɓe mbiri kay kamɓe ɓen fedde Sénégal naɓe taweteɓe to leydi Mauritanie guilay liggotoɓe boutique aji restaurant aji salon aji coiffure wonɓe maçonnerie ko noon kadi wonɓe mécanisme wonde banggue mécanisagal e gueɗe goɗɗe kala liggotoɓe hôpitaux ji hay fannuji goɗɗi kala kañumen kala koko dartini hofgo juuɗe koko kofi juuɗe mumen wi Mouhammeda Diop goto e correspondant RFM jilliɗo yogay nokkuji o holliti kene fonde 75 kala temedere ɗoftima nguɗo hen noddadu ɗon de 4 wonti ujunere koko wontaniɓe ɗaccal buduk badak mangal no feewi. Gorkay mini ayande keɗotomi ko jahande heblo sukaɓe Afrika nde tawno jande ndene laaɓi kadi humpede welani Yahya Ndiaye golle man jooɗi peewi sen ƴeewi to leydi Mauritanie paaɗena ko toon to leydi Mali noon ko bisuji kewɗi kañumen jana e lawol taw koye wuuro wiyetengo Zabungu no wuuro ngo wiyete hakkude muɗum e Bungungu ɗiɗo hen eggule ɗiɗi kala tawete koye région de Ségou ken tolno otoji tati kañumen jana toon taw ko pelle joguitiɗe ɓen jani hen kene tolno noon e gueɗe kewɗe matériel uji kewɗi goni ko nawa hen ɓe heurima autorité ji leydi ndi nde mbawata ɓeydandeɓe nden ka e kisal e ɗiɗo hen booli kala Moussa Mara kam wonno hoore jagode laamu Ibrahima Boubacara Keita hanki o nottoyinoma sariya leydi ndi ɗum ko caggal windande nde winduno e hello makko Facebook e ɗi cuuɗi kasoji no tawri Mami Rose la vie sére on debbo mo ganduɗa nanggaɗo caggal nde ñiŋi laamu ngu ko wona ɗum kono Rasbathia e woɗɓe kala o arti noon e yaññade windande wonde o hollitino wonno to yima caggal waktuji jondi
namde jabuji o accitama o hoti galle makko e wiide avocat makko keddoɗen koye leydi ndi Mali ko fate banggue bowal ladde waje ngal Modibo Keita Seno ko neɗɗo walla mbiyen ko debbo mo duuɓi 34 kañum wiya toon teeb o nanguira koye wolisaji makko ɗiɗi omo suudi hen kene photo wonde nayi piccal ɗiɗi taw ko kilogramme de cocaïne ɗum no nanguimo ko police mo aéroport Modibo Keita Seno e nder wolisaji makko ɗiɗi o suwa tawa wadde arrestérement koye jaɓɓal makko tan yiya ɗum noon nanga hen o holliti noon kanko debbo jeeyi o bagasi ko debbo goto koɗɗo to leegal biyetengal bakko ji koroni ko toon tigui on hoɗi kanko no fano ko toon to Casablanca leydi Maroc oɗo sara mo tawe e juuɗe police loskoji ene jokki e oɗon sifa no feewi keddoɗen koye leydi Mali batu jagoɗo hanki batu jagoɗo noon hoorejo leydi ndi kame jagoɗo gueɗe nder leydi kame jaccigolaɓe garti e projet ko fati banggue carte d'identité biométrique ene wonde passeport taw kadi koye état du Sahel wonande leyɗele tati ko wayno Mali Burkina Niger o holliti ɗum noon woni koye lawɗinede gam wonande kay fewnande ɓesguji ɗi ha mbawa hebde on passeport beele kadi wawa newade jadiral hakkude men e ɗeɗe hen leyɗele no fotiri kala keddoɗen sen giwi e nder leydi Mali paɗen ko tan to Guinée Conakry wonande kay toɓoli kewɗi garɗi to Conakry yolayru hewndu leeɗe kewɗe taweteɗe Conakry ene kumbayi ndiyam wonande galleji kewɗi nani ndiyam hewɓe jalti ngalaɗe koɗi mabɓe gonoya hedde ujunnaje nayo neɗɗo ngalaɗe koɗi ken tolno yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali mumen to laabe imam Abdoulrahim walla mbiyen Abdoul Hakim Abdoul Hamid kanko imam Abdoul Hamid Ba to ko professeur anglais kadi ko jangguino arabe kame alqur'anil karima to legal kombaniya kanko haɗa nadde juma walla ni yettade juma walla ni wajade julde e juma mbiyata hoore haalande ɗum ko tan to laaɓe ɗum ko caggal nde wonno discours makko on discours noon ko ñingde kay hohoɓe mawɓe ɓe laaɓe ha tenti noon anduɓe mawɓe inne ande en haala kana mawni hayti laamu o saaha ko kaɗaɗo nadde juma o ni wajade ni ɓattade juma o ni wajade hay banggueji goɗɗi kala gam teskede mo ñingande nde wo ñingi nde wona hunde yonnade no feewi e nder laaɓe ha tenti noon toon to Fouta jalo e hoore muɗum to Guinée Conakry keɗone le baro en tambiɓe wonande cuuɗi ñawoje e leydi ndi wonnoɓe hofgo juuɗe men guila nogas e tati lewru juin maydu ndu ɗum ko caggal nde biftano bataillon goto mo ganduɗa Mamadou Tarawore ɓe kolliti noon wonande ngoɗo hofgo juuɗe ne gasa ma waw kay walliddeɓe kamɓene gurdam mabɓe beele ɓe mbawa tigui hisnude ɓalli mabɓe e kala sa haali hunde so tawi tan woodi mettuɓe ɗumen en mbawi biftadema guitta dandema walla ni guitta fittanma walla koynuma eɗen gueɗe kala wi Faya Gabriela Kamanno on noon holliti oɗo saaha mo ganduɗa ɓe guitti ko fate banggue ngoɗon hofgo juuɗe ngoɓe gonno e dow muɗɗum paɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire partiji ɗiɗi ɗi hanki ɗi jooɗima toon to Cocody taw kadi koto jooɗor e nder Abidjan e hoore mum taw koye jooɗorde parti PDCI ɗum noon ko junggo e junggo hakkude Laurent Gbagbo kame Tidjani Thiam e wallide mum gam heɓanade sumgoji octobre payaɗe ɗi beele kadi ɓe daña kamɓene kewendi hewndi no feewi gam hadde landa laamu ka wawde ƴellitade oɗon fannu ɓe kolliti maɓe jokke on sifane Tidjani noon wonande kanko Laurent Gbagbo Tidjani Thiam Sarla Bele Goude Guillaume Soro ene wondi kadi e woɗɓe haɗaɓe on sifa kala maɓe mbaddu junggo gam ƴellidde yoga e calɗi kewɗi to banggue beele ɓe daña kewendi hen sumgoji tijjaɗi ɗo e octobre so jomiraɗo haaji to Côte d'Ivoire keddoɗen ñawore wonande syndicat biyeteɗo Gislani Asi on noon taƴanama duuɓi ɗiɗi e kaso ñawore nodditade ɗum ko caggal e lewru avril nde o hirjino wonande kay ɓen enseignant ji jangguinoɓe nde natanto hofgo juuɗe jeeyi sababu guilne won nanga diɗɗal syndicat ji avocat ji kala kolliti jonnani nde ñawore
fandare mabɓe ko neɗɗo mabɓe ko ɗaccite ko ɓuuri yawde yaccade tottogo ñalawma hande 17 ɓesguji leydi ndi jalti gam toɗɗoyade hol jogoɗɗo kay wonde mairie ji ɗi commune aji M66 ko dental diɗɗal société civile ena en wonde lundo kolliti hande o ko ñalawma ɗurnade ɗi sumgoji kono kay ko ñalawma jippade boli gam wadde ɗi seppoji e nottade seppoji bannoɗi mayirɗe lewru mayno ndu ha hewɓe nangga hen hewɓe mbasen pittal ɓe kolliti konde sariya watte kono kadi ɓe nanggaɓe kala ɗaccite ko ɓuuri yawde e yaccade to Burkina Faso gouvernement leydi ndi ñalawma hanki o e nder batu jagoɗe ɓe pirti cetal sumgoji leydi ndi ngal mbiyata seni wi noon ko jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laaɓo kanko on mbiyata Elimi Zerebo o noon wo holliti wonande ngal cetal fawake dow lawol maɓe darno cetal ngal ne tambo sumgoji taw kadi ɗen gueɗe kala pawoto koye dow lawol to jolam jaɓiri Turki lundiyanke gonnoɗo maire wuro Istanbul mo ganduɗa o lundiyanke kulɓino no fewi wonande Recep Tayyip Erdogan kanko on lundiyanke biyeɗo Ekrem Imamoglu taƴanama kene tolno hitande walla lebbi 7 kaso ɗum noon wonande kay ko wiyedemo ko ƴettiɗo procureur wonande sifa haala nde o dari e yeeso oɗon to leydi France hoorejo jagaɗo leydi ndi woni François Bayrou yaltini kono o holliti oɗo sa fandare makko feetuji ɗiɗi julle ɗiɗi leydi ndi momtete beele leydi ɓuuri wawde gollade ɗin julle ɗiɗi noon nde yiiɗi kay yo momte ko 8 mai ene wondi kadi e londi Pâques o holliti ɗi julɗe ɗiɗi ko ñalɗi foftere so wattama gollede noon ma waw ƴellide faggudu leydi ndi kono o heeɓi ñiŋole mawɗe no fewi e ɗin konguɗi yalti won hen yaaɓini ha mbi yo accit golle maggo ɓuuri yawde yaccade to leydi Syrie Israël hanke o waɗi frappe gulɗo Diawa waɗɗani Damas e nder état majeur général armée guinde leydi ndi wonde waɗɗani sarɗon waɗɗani galle laamorgo ngo e hoore muɗum siftini mon Syrie hande ne jogui caɗele ceerigo hakkude leƴƴi kaɓoji e nder leydi ndi to Irak ko cummusto waɗi e nder centre commercial goto noko mbiyeɗo Kut ene tawi nder leydi ndi ken tolno 50 neɗɗo mbasi en pittal men wi gouverneur oɗon région o holliti ɗum Mohamed Jamila holliti noon ko 5e étage o cum bonɗo baɗɗo ken tolno 50 fittandu keddi en leydi Russie holliti nandiral sifande e kaldigal bannugal toon to Istanbul ma jokku kono noon ɓe totiri hande o alhamisa ken tolno ujunere ɓandu taw ko ɓen koninkoɓe Ukraine naɓe wasɓe pittal men tawitanoɓe kay e juuɗe armée leydi Russie ɓe tottiri ɗum hande o wonande Kiev kono kadi ɓe keeɓi jokkude kaldigal toon to Istanbul siftinde mon noon leydi Amérique Donald Trump hokkirino balɗe 50 wonande Moscou nde dartinta oɗo guerre Moscou holliri balɗe 50 ne famɗi no fewi nde wawata ɓeydanede ha wawa heɓade no fewi gam huccande kaldigal timmugal musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garani en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena